sabu sahande ndarannomi ponno capande jeegom e tati moni fof dañno ɓe ɓeydana minta joyi hojoma joyi kesi toon ɓe pecciti kono hamɓe tinnima no fewi Cap Vert naɓe capande jeeɗiɗi e goho capande jeegom e jeeɗiɗi tampini 71 69 AS Ville 71 69 capanɗe jeegom e goho capanɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e goho capanɗe jeegom e jeenayyi eyo a jarama Yoro Criostar noon kañum mataw hande hikka fuɗɗi mataw jeeyede e kawguel ngel waɗi ko wayni bettere tampini AS Ville mo Dakar ɗaminari de AS Ville Dakar joguino fof ko Criostar haade ɗum yettoyade toon mataw kamɓe hande heddi tan ko kawguel kawdiral baɗowal oɗo saha hakkude AS Ville mo Dakar e Monastir holno mbawɗen hisorade ko holɓen ɓennata holɓen ɓuuri jogade fartangue holno jiiruɗon kadi diɗɗal Criostar o ki Aruna e min de mbaɗa jaggi tan kamɓe ham hay ko boni fof aɗa andi ɗiɗo conférence uji nanam no waɗirani darna ko tati pecce tati ɓe pecce ɗe fof ɗiɗo ardiɓe ɓe pennat e tatabo so pecce ɗe fof ndendinama ɗiɗo ɓurɓe fewnitade banggue tataboyen ɓe ɗiɗo ɓen ɗon e pennata kamɓe hay so pennani ɗiɗo ardiɓe no wawi hamɓe ɓeɗo ɗiɗo ardi jettuɓe tataɓoɗo arde pour ɓe fewnitade ɓe ne mbawi ɓe jeeyi ɗon hol jogori wosde musde hay ville de Dakar mi sikkani sama ɓe mbawa ɓennude saabu alay saago ɓe poola hay so ɓe pooli e mbawi wasde ɓennude hay so ɓe pooli sirani ɓe ɓedda aɗa mbawi folde ɓe mbasa jeeyde ɗiɗo ardiɓe par ce que hoɓe nanni hoɓe loggi ho eɓe goddi seeɗa caggal Petro e surtout Monastir hammi sikki ɗo mbiɗa sikki kanƴe diɗɗe tati ɗe hen fof heeɓi laaɓi tati hawi laaɓi tati mataw fo kamɓe laaɓi ɗiɗi ɓe kamɓe laaɓi tati Criostar hawi laaɓi tati hawa laaɓi ɗiɗi Petro hawi laaɓi ɗiɗi hawa laaɓi tati kanƴe ɗiɗɗe Monastir ne ɗo tolni ɗo sewɗude holɗo ɓe ceerdirte ɓe ƴeewete caggal tan homoni fof no foti loggi so tawi logguidi jewte noon ville de Dakar kam heedi caggal kañum ɓuuri famdude ho loggi guila puɗɗi ha joni aɗa andi Petro ñalawma adiɗo de Criostar ɓe piino ɗum ha temedere ne rewi temedere tati kañum dañi hedde capanɗe jeeɗiɗi Yoro sikkano ko Criostar woni babba guɓal ngal kono elle ko kamɓe hande darde mabɓe ene tiiɗi saabu hande ɓe kawi Petro Luanda wona diɗɗal tokosal hande sene wiyeteno US Monastir e Petro Luanda kañumen ɓuuri wowtude ɓuuri kañumen ɓuuri wowtude kawguel ngel ko kañumen idde mumen ɓuuri nanede hande holno jiiruɗa darde Criostar hay min avant ɓe puɗɗo binoɗo kam Criostar kañum ardoto walla waɗa ko waɗi ko hen min mi sikkano ɗum so tawi ko haalde gonga jaggatnomi ko Petro Atlético e Tunisien ɓe goni yeeso kono yiyama tan koɓe mbaɗi ko guila fuɗɗi ɓe mbaɗi fayida ɗum hollirta tan ko hande équipe tokoso ala sa yeehi e ko fotete ko wayni kala mo ganduɗa noddama hen sa waɗi joom fulla e fayida aɗa wawi hen yaltude min ɓurmi hen welde ni ko noɓe jouirta ni par ce que mi sikkano aɓe jogui oɗo niveau no jebmi match mabɓe kamɓe e Petro Atlético mbimi ɓeɗo koɓe mbatta koɓe mbawi ɗum ñawodi hande namdal gongal woni AS Ville mo Dakar en jii kawgel muɗum kawdire muɗum no yaari ene way mataw diɗɗal gotal hanno ɗum ɗanade woni Criostar ko caggal muɗum kadi hanki Petro Luanda mbiɗa sikki ha wiɓe ɗum mate wona ŋakkere walla onon holto jiiɗon ella faade walla wonde e diɗɗal ngal holto ɓe ŋakkira holko woni ko holko makkiriɓe haaɓe keɓani hawde walde saabu oɗo saaha kam eɗen mbawi wiide ko kamɓe battini e banggue loggi ɗi hay ko heddi ko mate ko fijo ngo mate ko diɗɗal ngal fijoɓe ɓe goni ɓe nanodirani walla ko e banggue eltugol ngol holno jiiruɗon kamɓe kawdire mabɓe ɗe e darde mabɓe ɗiɗɗum e sikki mara heblo ngo so sa ƴeewi kamɓe ko joni ɓe gaari
kono kadi ko joni ari wadde kamɓe ɗiɗo e ponno kam so boni so woni ɓeytoɓe donkani ɗumen ɓeeɗo kamɓe ganduɗa comme ne ponno wonde kam nawliraɓe mabɓe ɓe jindire mum kono noon hay ɓeeɗo nan keedi yesso mabɓe wadde min jaggum to banggue heblo sa ƴeewi joni yaro no wiye ko no jouirata ni sa ƴeewi no yarinirta foof pourquoi pas ville de Dakar kañum ne jogo hen ndeɗo darde wadde kamɓe aɓe poti fewnitade saabu Sénégal mbiɗa sikki fotani hen yaride caggal jeehi ɓenne jeehino wadde ko hikkani ken fonnoɓe yaade wadde so yaari ni hunde ɓe sikki to banggue heblo ngo en ɗeesi ngakkude min no jiirumi ɗum ni guila hay to banggue loggi mabɓe aɓe loggani mais aɓe keedi caggal heddiɓe sa ƴeewi hande banggue pañeji sone calculé kamɓe ko ɗon jogori bonnantaɓe min hem mo waɗa jakki hunde mi ara ma yoro eltowo Sénégal ville de Dakar eltowo maɓɓe o won ɓe wiyata o gandal makko heewani hen kono won manki omo ngakkira heewi sabu ɗo muusta ganduɗa hankadi wiyete basket wonde basket no tolno hano jangude hande ko wayno Crawl Star ɓe kawre muɗum walla hande didɗe goɗɗe ɗe moni foof hande Crawl Star ma taw jangi ha wawi hawde kadi sa ƴeewi ville de Dakar Luanda ville de Dakar kamɓe ma taw ɓe jangata e kawdire mabɓe eyi no wawi ƴeewiren noon jaggumi noon ko wiyete moment décisif basket no waɗi ɗo tolnoto ɗon mbaɗata différence o elto kañum so won ko watta hen kañum liggey mum o to en yiyete kanko noon no wayni hen sahajo ay deɓe jaata prolongation ɓe perte kamɓe Crawl Star match maɓɓe o prolongation kanko waɗi ɓe yande kanko juumi eno waɗi ni 9 secondes heddi ɓe jogui ballon ton kay e totti nattidgol ngol o fonno wadde ɗum ko banggue ñamgo o nawa ɗum yeeso ɓe ganduɗa soɓe nattini tan ɓe jogoto ha gasa woy ñanni ɓe banggue ñaamo he ɓe kepta ballon par ce que 2 secondes aji ɗi hojomaji dokkata ɓe taɗa yaltina ɓe donki yaltinde ɓe perdi ballon ɓe nannaɓe piya yoro ɗum noon mboɗo sikki won ha manki ene banggue makko ko Harouna wi ko ɗum nan hen équipe aji Sénégal ga handi ɗum ɗi dik e douane mo ville de Dakar jogi hikko e banggue waɗoɓe ɓe ɓuuri wawde ni ɓe joguino adanɓe inde mais ko wi ko ne waɗi ko wi ko gonga ko ɓeydatmi hen ko tan aɗa andi oɗo sport komo coftal ɓalli mo ganduɗa fewde junggo ne jeeya hen a wawa arde aɗa tiimi e pañe beddoɗa yara seera walla mema ɗum ɗon kadi enen en pot ɗum te ɗum ɗon wadde marqueur ko caɗele Sénégal fomeɗeɓe loggowo nanno pañeji ɗi aɓe manquera loggowo par ce que mi yeɓat match uji mabɓe ɗi ko Français wiyete ko ils sont pas ridicules aɓe mbaɗa ko ɓe poti ko wadde kono heddi ko nannude nde sa nannani a gañotako sa nannani a gagnota joni noon heddi mataw ko kawdiral mabɓe hande hakkude mabɓe US Monastir maɓe keɓ timmode mataw moƴƴude ko artude tan humpidde tedduɓe ko wona kawdire baɗoje ɗo ene e Sénégal won batnoɗe Maroc ɗum woni conférence kala haari ɗon noon ko diɗɗi ɗiɗi e ɓenni River Hope mo Nigéria e Al Ittihad mo Égypte humpidde kadi à cette arore kawdire conférence du nul kañumen puɗɗoto ɗen mbaɗata hikka mbiɗa sikki ko Rwanda ɗi mbaɗata APR Rwanda ne tawe hen Al Ahli mo Tripoli Afrique du Sud diɗɗal muɗum ene wiye MBB Blue Soldier e Nairobi City mo Kenya daawe cakkitiɗi ɗe kañumen hikka mbaɗata ko to Afrique du Sud Pretoria eyo tedduɓe en ɓernati dawol gongal ko kabaru fuku cenglel ala mi fujima fuku koyngel en timmini fuku cenglel ko fuku koyngel kaleten kawgel kan worɓe fettoɓe bal yareteɓe duuɓi nogas fayles ene waɗa to Égypte kawdire ñalande arade ɗe timmi mbiɗa sikki ɗe timmi hanki ɗe ɗiɗa ɓalne koko jiiɓi seeɗa kamɓe ɓe puɗɗo ɗo ene ɓe jaaha ɓe nanna hen kawdire goɗɗe jeenawa mi arate mataw holko mbawɗa humpidde hen saabu hande won kawdire baɗoje oɗo saaha
tigi hande Tunisie kañum fooli Kenya baluji 3-1 to bange tawi e kawdiral ngal timmi kawdiral ngal timmi fada so 18h yoni ko hakkunde Maroc e Nigeria ko hanki non ko Egypte kañum e Zambie be baddi ko kowal yo jangu humpidde tan Sénégal kañum ne ma hawondir e nyalande ɗiɗaɓere nde hawrata koye Ghana République Centrafrique kañum ne ma hawru e RDC artude e kawdire nyalande arande won kawdire nyalade ɗiɗaɓere nde puɗɗinoma kono artude tan e kawdire baɗɗe ɗe ɓeɗe sikki oɗo saaha won wiyoɓe kañum woni diɗɗe kam ɗaminare mumen tawede nayaɓal timmal fuɗɗima holno jiiruɗon kawgel ngel e ñawdi kawdire ñalande arande puɗɗiɗe wadde yoro ko jimi ko wiyete ko niveau ne moƴƴi kono ko nangumi hen te ɗum kam mbeɗe yanana ɗum woni ko Sénégal ƴettunoɗo kupo équipe makko ne manki seeɗa ko jimi ko wona ko ne yaara yeeso hay so ɓe mbi ko ɓe ngala chance ɓaade kamɓe jogino match o kamɓe mbaɗi dominé kono ko jimi ko dal min pour min équipe o ne manki seeɗa o ɓennuɗo ɓurno hewde doole e oɗo moɓe jogui hikka iyo Aruna an hol yande ma hen koye kabaruji ɗi kumpitimi wonde woni diɗɗe kañumen kam puɗɗima ɓennude walla puɗɗima jogade hoolare wonde ma tawe eyo ma tawe dawe garoje ɗe leerani fewi sa yalti garan nde ɓe mbaɗi haɓe kawrini nde hawnoɓe ñalawma gadiɗo nde puɗɗitiɗe ñalawma ɗiɗaɓo o kawan hawnoɓe ñaɗi hen nde aɗa sa jekki wani Égypte ni kañum Égypte hawano hande ari fewnitima hawnoɓe ɓe kawani sa jetti diddal Sénégal jeeyagal hay goto hawani toon yimɓe fof poti ɗum noon haydara taw leerani hen janggo soɓe gari ma yimɓe gando woni hen didde godde ɗen non deeɓi wade saabu Nigéria tan deeɓi nande hen ɓurdo hamma taw jogade doole e diddal ngal jeeyagal Sierra Leone enen kolliri koye men kono mbo sikki tan ma ɗiɗaɓo diɗal ngal waɗe ha gasa nde yimɓe mbawa andude hol ɓurɓe fewnitade saabu de tolniɗen ɗo toɓɓe tati tan yimɓe fof dañi hay goto dañani he ɓuuri tati ɗi so woodi dañɗon nayyi walla dañama jeegomo hande en andete wawde par ce que wayi ham e am tan jaggumi o kamɓe fof ɓe jiimi tawoɓe kamɓe fof poti ay ɓene mbiya Centrafrique et Sénégal kila me mbaɗi tirage wiyono Centrafrique ɓuuri hebde kono ronkanimo RDC e ɓuuri toon darade walla Ghana ɓuuri darade ɓe jejjit hunde Centrafrique pour ara daroɗo leydi ma yaltini holon Cameroun ɓe jaltini neɗɗo noon so yeehi ha Cameroun tawoyi ɗum toon yaltini ɗum leydi mum sa hawrimo ɗo ay yewtidade wonde won addi nden toɗa no fewi Sénégal mboɗo wayno no mbawno fiide ɓe 4 walla 5 kono wiite ho tan efficacité offensive ngalano ɗum manam soɓe ngari haɓe jettimane ɓe nannani ɓe dañi occasion hay kono ɓe nannani ɗum waɗi heptiɓe iyo haali haala Centrafrique e kawgel maɓɓe kawdiral maɓɓe e Centrafrique Sénégal ne en hani hawdirde e Ghana ɗum kawdiral ngal ko janggo holko jiiɗon e ngal kawgel ngel kawdiral walla ngal kawdiral jaafoɗon jeeɗo eyi yoro min de mi woɗɗata ko hen ɓaade yimɓe ɓe fof cikkuno ko Sénégal wawi Centrafrique yiyama ɓe mbaɗi mon fof maɓɓe nanni gotel loggi gotel hande o mi sikku équipe aji ɗi no Haruna wiiri ɗum ni ala ɓurɗo doole goɗɗo o hay Sénégal ƴettunoɗo coupe duuɓi ɗiɗi caggal no ari koko tampina match joni hay goto wawa wiide ko min gagnoto so wona arbitre siffle gasi mi sikku Maroc tan e Nigéria ɗiston titi koye seeɗa darade seeɗa to bankam to jaggum ɗo wadde hakkude Ghana e Sénégal ne wawi wonde hunde sattude seeɗa kam eyo Maroc ni de tate titi tan fino keñade aɗa wiyano kamɓe mbawi kono ɓe tampino fi haade ma yaltude Kenya affaire o ɗo ne jiiɓi to yimɓe tolni tata so wona premier tour o gasa mbiya ɓe ɓuuri darade te hay so toon tolniten min jaggumi tan kamɓe fof poti doole to ɓe tolni ɗo
eyo en guddat hello kano ngaren e kabaru goɗɗo ɗum woni Ligue des Champions kawdiri ɗiɗaɓal timmal jahol ɗi kam mbaɗi gartol ɗi mbaɗat yontere arore jahol ngol PSG kañum hawno Arsenal loggol ɓolum Barça e Inter kañumen koko tedduno diɗɗal fof heeɓi loggi tati hakkunde PSG Arsenal Inter Barça PSG ngol kañum jaɓɓoto e dingiral muɗum e jahol ha wino gotol mataw eɗen mbawi wiide ko PSG heedi yeeso walla kañum hokkere mataw kam avantage eni kañum jogui ɗum so tawi ene haale e yoro eyyi ɓaade sa yeehi leydi janane a marki toon ana loggi gotel an hawi aɗa jogui avantage kono PSG auto yejjit Liverpool ari loggimo goto o yehi toon o fi Liverpool jooɗi yimɓe hewɓe ne mbiya on ji hanki Arsenal fiyama ko fiya ko championnat e Ligue des Champions wona PSG kay fiyama ay ñana hen yontere ɓennude nde ɗum mbimon Nice fi PSG mais ɗum ɗon ko championnat so tawi ko Ligue des Champions ko compétition goɗɗo wodata min mbeɗe nangi ha joni Arsenal jooɗaki mais so ɓe jiɗi fiide Paris ko maɓe mbaɗa ko ɓuri ko ɓe mbatno ko no ɓe potata talata oɗo ɓennuɗo ene waɗi petto maɓɓe Dembélé ko barmunoɗo e kawgel kawdiral ƴaɓɓingal mate ngol ma o fettu hewɓe namdo ɓe gona ɓe goni koye fultude yimɓe o ñawdo hoto ɓe kulɓin yimɓe so jeeyaka hen maɓe taw a yiɓe hankide piitede a yi hankide Paris fiitede Paris gonnoɗo e terrain o Neves en Fabien Luiz mbaɗanno latéral gon koye heblade équipe moɓe nanni hankide piitede sa ƴeewi 11 nannaɓe ɓe so wona mataw Barcola heddiɓe fof wona titulaire hay Zahir Emery gonnoɗo capitaine no wara défense o wona titulaire ɗo joni ɓe goni tan koye makko moƴƴuɗo paro ko ɗum ɓe pawi guite ala wondaɗo tolnono aɗa andi noon guila futti ha joni koɓe petti ɓuuri 60 laabi ɗum noon sa renta hina moƴƴi gañandede kewat walla kamɓe ɓe tampa ɗum waɗi omo waɗa wiyete gestion effectif o ham farino jogoride gestion moƴƴo kamɓe ɓuuri webrede gestion Arsenal saabu Arsenal hanki waɗi obligé nanude équipe mum saabu woni foɗodirede mbetena jagga deuxiéme place wasa ɓoccitade ɗum e championnat ɗum hay mbimami hande Dembélé so wona funtude yimɓeɓe mo fet ay walinkoɓe fof ɓe mbaɗi sadaka ɓe jaltini mbeewa be enayi fof cakka aɗen mbiya forfait min sikkiri kam PSG kam fawitere mum koye kono PSG kam ne wawno e pottital ene yarni en mbawno hebde fiɗe Arsenal ko ɓuri fata Barça alkala ko mi haalta e Barça an waɗi hoorema koye Inter Barça on jeeyi on ayi ko onon kay on jahani kon tawaɓe ron mbaɗe ɗon tati on jungol ko onon jaharo to fuɗɗiri amin garti hay tati Inter joni ko onon jahar mbiɗa sikki ɗo kam joni favori oɗon mbiyatno Inter wona diɗɗal hankadi de favori kam ko Inter ala ani minen kam min mbeɗa yeddude Inter ko man yimɓe pompal no mbino Barça Inter ko fadatano hen ko ɓe dokkori ɗum par ce que ko kamɓe aɗa andi équipe aji ɗi saɗa yeere ɗi télé andata koɓe mbawi hewɓe mabɓe mi yeebiɓe e nder stade mbeɗa jooɗi hedde terrain o mbeɗa yeeɓa mais kamɓe fof noɓe didiri Inter ɓuri ɓe moƴƴude organisation no ɓe pawirta équipe maɓɓe o no ɓe mbaɗirta défendre no ɓe jaltinirta bal no défense o Inter kañum fettoɓe mum ɓuri nayi wude ala système Italie kañumen aye banggue darade jagga mbasa fiyede darde ɓe ganda min han dañmi foof min nano kono an sa dañimi bonnanma e aduna he kamɓe Italie na ɓuuri waade yimɓe foof sa yi Inter ni nannama heewe jawtuɗo o défense mabɓe mbaɗanoɗo fettoɓe défense habituel kamɓe défense yimɓe tato mbatta e hakkunde e match jawtuɗo o ɓeɓe joktono tatoɓe galano ɗo e match retour keptu ɗum maɓe keptu tatoɓe en ɗon ɗum wanno logge joyi ɓe logga guila futti ha joni Barça tan ari nani ɓe tati te so Barça waɗano seese e mbawno funtude ɓe piya ɗum e nder leydi so wonano kay var oɗo e koyngel ɓe mbi ko oɗon paɗal ngal wona paɗal wona kanko moni felo ko min mbawi paɗe seeɗa mo ustonomo seeɗa tan paɗe seeɗa tedduɓe ɓe gaddi jiyanɗe mumen keɗoɗen ɓe garten coftol ɓalli men on calminama on juurama on beltanama lobbal abadia salminama ko Oumar Ka Banjul kafate hande toɓɓere men arte Ligue des Champions caggal de guel kawguel ɗo woni demi final en jii Paris
tawi Arsenal haata stade mum fii ɗum gotel e ɓolum ko ɗum kadi jiiɗen Barça e Inter kadi mbaddi goto fof heɓi tati e nder Barcelona wadde firti tan ka ha joni enen kam heɗen nangi ha joni hay goto waɗani qualifié hay so woni noon Paris ɓuuri ɓadade wadde qualifié e waktu omo tolniɗen heɗen mbawi noon o bit mbo Paris waɗi Arsenal mbo wawi tawi Paris itta on bit ɗon ha ƴetta kawgel ngel ɗum sikki fof ala hen kono woni tan Paris no jogui entraîneur mo gandanɗa hoorema homo andi systéme omo jogui o waktu ɗo wadde heɗen mbawi haysi yeehi final ne wata betta hay goto heddito ko noon woni Barcelone e Inter ɗon kadi ha joni heɓe 50-50 kono heɗen nangi wonata hunde wemde e hoore Barcelona. Min komi felliti kon ɗum ko ndema ngal hawodiral ɗimmal ɗo e Arsenal yettoto ko Arsenal woni ko waɗoyta final on inchallah Arsenal Barça min ko ɓeɗoyde mi yi ka final. Assalamu aleykum rahmatullah. Eyo kanko Arsenal e Barça wi mi sikkanni so tawi mamin keɓɓa mami ke wadde commenté kamɓe jiyande mabɓe saabu waktu o ko kuttongi min mi yiɗino kalen haala beach soccer saabu ɗon ne Sénégal ene waɗa ɗon ko faydini on saaha Mauritanie kañum kam foolama ha mbiɗa sikki yalti yaafo ɗon mi jalani koye Dieynaba Diala kañum e yoro eyo min oya al ahli mo Edouard Mendy kañum ne heeɓi wune saabu ɓe keeɓi kawgel Ligue des Champions mo pays ji walla mbiyen leyɗe Asie mbaɗata ɗum noon min mbimo yo jogoro jaam eyo ko ɗum woni konngol ngol yo jogoro jaam hade min waynodirde o holko ɓurɗon teskade e banggue coftal ɓalli min kam mato ko haala nawetano min ko demi final Barça Inter ɓuri kam jaggude demi final Barça Inter min mi jagga Sénégal lappi Espagne beach soccer o Sénégal lappi Espagne woni champion du monde mo fiiɗum Ligue des champions PSG yo tedduɓe miɗa yinno ni kalen haala nawetan ɗo e Sénégal saabu hankkadi sahti hokkama kono mataw mamin gartu hen e jewte men garoje ko yettude mon tan heɗogol mon loggol yettude heɗɓe karallagal ngal yettuɓe hoɓɓe men on jarama tedduɓe